Jam Geno waali fini weeti e men. Ñande hoore biir 7 colte 2026. Ina hawri e 19 yaaw 1447 fergo. Konnguɗi daɓɓi. Ɓernde wonaa hofuru saka hofee. So ɓernde yiɗii, alaa ko waawaa heen. Waawnetaake ooñcee. Neɗɗo waawaa ittude yiɗde mum e ko ɓernde fooɗanii. Ɓernde waɗnata neɗɗo koko welaa. Kono neɗɗo waawaa waɗnude ɓernde ko yiɗaa. Duɗal Pulaar, Murtuɗo Joob. Holko waɗi ni? Mbiimi, holko waɗi ni? E ngoo renndo, mi miijiima haa mi ronkitii renndo daasoowo bonannde nde anndaaka to fuɗɗii. Hay to nde haaɗi, anndude en ndonkii. So a haalii, won heen mbiya, ɗum ko bidaa, emin calii. Tawa ko bidaa biiɗnuɗo gure haa yoga e ɓesnguuji mumen carii. Hakkunde baɗe e baɗane eɗena lommbii. Hanki, gila to kolaaɗe, ubbe nana carii. Ndeke haa hannde ɗeen bone e nder ngoo renndo ina heddii. Ngoo renndo hannde ɗeen bone ñemmbii haa e nder galleeji men eɗena ngubbii. Ubbitde ɗe en ndonkii nde tawnoo ubbunooɓe won heen njahii goram, hay ubbananooɓe yoga heen maayii walla nguurndam mumen ɗaayii. Won heen e gure mumen njaltii, hay artude ɓe ndonkii. Mbiimi, holko waɗi nii? Ƴeew won dewle belnooɗe mbonnaa, cuuɗi pusii, ɓeeɗaɗi ngasaa, balɗe ndaɓɓiɗii, won heen nguttaama, kawjii. Won heen ɓesngu bonnaama, fuuyii, hay nafoore maggu famɗii, ngam hay darndude hiraande ɓe ndonkii. Ɓe mbeddee korte, ɓeya kunuɗe añɓe tonngii. Mbiimi, holko waɗi nii? Holko waɗi kala puɗɗiiɗo wonde huunde, hakkille mum owii kulol ɓurtungol ngam yiyde ɗo heewɓe ndewii? Holko waɗi nii? Kala gardiiɗo e ngoo renndo no naane koyɗe mum tawa kelii. Hakkunde piɓi e gallaaɗi, ɓeen bonɓe nana kiilnii. Ɗi ngasee ngubbee, ɗi ɓe ñammina so ɓe keɓii. Ɗum fof ko mbele jogorɗo wonde yo bon hay so alaa ko jogii. Ndeke en nganndii ko ƴakki jalo e jammbere, geeƴi cahaaɗi e lamɗam e yeeso mum daɗde sattii. Ngoo renndo, so en miijtiima, ma en nganndu ko heewi en mbaasii. Ɓiɓɓe ngenndi men fotnooɓe nafde en bonɓe kalkii, dabareeji bonɗi e mumen ɓe mbaɗii. Mo yeddi dabare, dabbidaani e majje ko ɗum saabii. Ƴeew tan won to ƴoogooje kelaa njoorii, basaale e leydi lelnaa, berem lefi caamii. Ko ndeen nguura boni, hay keele en mbaasii. Sinno ko sago, tawa coñal en padii, tawa gooto kala ñande heen ene weltii. Ndee yimre ko laamndal nde werlii, kala gannduɗo yo haalanam ko waɗi nii. Laamtooro Sal Abdul Tokosel.